Boy. Ba. Ça va? Boy. Elle wala personne wala halila wa. Wanda? Ça va? Ça va? Nice. Okay. Ça va bien. Boy. Boy. Ko tami yanim to rek. Bida? Ko gondam wi. Holton? Ko tami yanim to jargo. Ni jarango min ayi kam guppantuno nenam e goggam sukaɓe gallamen fof ayi. Boy, cuuj mari kewa, boy. Ɗum no wiye heewa ƴeewoɗo siwo temi liiri de a yiyani caggal ma to fof mi liiri ɗum. Mais an ɗum ɗo culture aɗa ɗum ɗo heewani wadde wuro ngo. C'est important kar tawe ɗum. A faami? Par ce que min yeyro jilima ha tambi mi yani par ce que min jino wande garde corps ma pour wajiɓe mbas ganjam quoi. A faami? Mais mi yanim toon quoi mbaɗimi découragé. Ɗum no moƴƴi hen. Découragé o no moƴƴi ɗum no welami. Wadde an kam ala haaju to ñaami fof kam ndewayi yam alsede oy hannde mo ala liggey ni. Ɗum mo liggeyde a net so yiɗi net yo jarannam hunde fof aɗa ɗo jampi jinon fiidem ɗum cadeau kono a waɗan kam recevoir comme il le faut ɗum te moftat ɗum ha janggo wala ɓawa jang ɗum ni après mi adama jamɗe mi haalani ɗum yo lotoy hen hoore ma. voilà Lotoy hen hoore ma mbaɗa tunnude ma. ɓe turnugom lammay ko anet en turnata lammo ko no lammirɗa ni kam mi annda hen haydara. gasi par ce wadde mine ma ko ni tan distance a meeɗani ata meeɗi kam ma anuma lammani wallahi Allah ta meeɗi kam ha meddema ɗo ko miijaki min kam mbaɗan mbeɗa saf wallahi mbeɗa saf ɗum ko haaju ma sa safide ko an finata ɗum mbeɗa safde ƴeew fam a guppata holum coñci yayma mbiɗa alseni hottampina min komi liggotoɗo annene mi ana walluma ala moƴƴi a jarama waɗi ƴeewama woni uftaɗo ɗo ƴeewama nene mi ƴeewma ta ƴeewam après ma won dañƴa walla ma won dañammi hen min som ɓorim ɗo wallahi kal jiiɗam ma dañe hunde foof après ewa Allah walluma alseni mbeɗa moole Allah hoto wonɗo aɗa ɓorto ni yimɓe so gawi ɗo gonɗo wiya komi yimma ya ɓorta saabu Allah tan beele ñaaguima te jaaha mi goppa ham alseni mi haali goho mi haali ɗiɗi woppu abbademi kaw to jaami ndewani andum mbar ko jaam e ma ko jam kay ɗum wona jaam kam mbaɗa tampata e riddude ka tampani tan minne mi tampata mi gambaɗen projet am oɗo o watta tombe à l'eau comme ça ɗum de ko haaju ba joom lan ka ari ni amin min mbaɗa ya Allah walam ta sinon ɗum so rewimam tardat ɗo hen quoi joni jampiɗe noon a solani loto e hen sa yi galle mon lotorɗa ɗum ala problème joni mbaɗa yani pa mbaɗa yani ɗum ko haaju ma de pam yeyde ko wallahi ko haaju ma mi moƴakama ni